Jimen Abdullah Jarama Ablay Wawa Abdullah Jarama Jimen Abdullah Jarama Ablay Wawa Salamu Ceerno meɗen watta hen sous-préfet baɗɗo ɗo représenté président de la république jara sernaɓe wonɓe ɗo fof ina jara maire o équipe municipal o fof ina jara baɗɗo ɗo représenté médecin chef région docteur Ibrahima Ba ina jara médecin chef centre santé ina gona ɗum docteur Alassane Ba ina jara liggoroɓe e centre santé rewɓe fof fuɗɗiɗa infirmier yeehi ha sage-femme yeehi matron ay ɓiɗɗittoɓe ɓe on ɓiɗɗaji ɗiɗi mi jaari on jara ko wonɗo ko fof ɗo jargol spécial ɗo ko jargol Abdoulaye Wolle Njaay hato kay woni sababu ndento en ɗo minen min jarrahamo par ce que komo waɗi ɗo ko ko minen mo walli par ce que yimɓe kala tan affaire ambulance peut être ko minen gandi ɓuri andude nafoore ambulance par ce que han si kala docteur keɓɗo nawnaɗo o faate wonna ɓurol on sella wawa wonde no yolde taa ko a wawramo ɗon ko ɓe naɓamo guittamo ɗon naɓamo dula goɗɗo ko raɓɓitamo dula goɗɗo taa ko liggotte ko woni ko hani noon ɗo ɗo gonɗa naɓa neɗɗo e laawol mbo maaya par ce que condition ɗi naɓɗamo ɗi woni moƴƴaani ko ɗum noon addi ha ambulance e jogii nafaka e minen si mi keɓi ɗum han si ko dula goɗɗo ɓe gonno han mi annda ko ɓe gamanno o ko ɗum ɗaani ɓay ɗo kay aɓɗaake yo mi wala han mi jarama Abdoulaye Wolle ko na président yoɗoji minen mbo ɓooyi minen ɗaɓɓade mo wallitima minen jarabo jargol amen o kay tubakoɓe ko mbiyo ko mo mesɗira woodi ko on taw woodi ɓe si wonno goɗɗo ham mi mbaɗanno on mo par ce que si han o hôpital yettima ɗo yettaɗo ɗo kañ sabu mum ɗin hen sabu duwaji heɗin hen sabu laamu ɗum ɗin hen mais noon sabu mum tagtala ɗin hen donc minen jarmo minen beltanimo e ambulance ko woni ambulance woni wonno a yahi han to hôpital ji mawɗe ɗo an yiite yo oɗo sal woni soin intensif c' est à dire ko ɗo yimɓe paala tampuɓe ɓe ko ɗo mbatte awa noon ambulance ko on matériel pi gonɗo hen o waɗa e nder oto yiya ambulance donc ɓe jii ambulance intérêt mum et surtout ɗiɗo ambulance ji ɗi ambulance ji gaddana en ɗi ɗoye par ce que kala ko jara ɗi min mbiyata ambulance tout terrain c' est à dire kala paale a yaade ambulance oɗo wato yaade e kono ɓe mbi woni si ambulance toppitama ɗi e mbawi ɗo jogade heede duuɓi sappo ta ɗi toppita duuɓi sappo kam o famɗi yo ɗi mbawi ɗum jogade ɗum noon kala mi waɗa ɗo assuré yimɓeɓe déjà ko ɗi ambulance inchallahu ɗi jogere no fota jogirede ni par ce que yimɓe kaaliɗo tampuɓe ɓe pire ha ambulance ɗi keɓa e abuɗin ɗo mbo andi o mbiɗa tawa ɓe tampuɓe ha ambulance ɗi keɓa mi windi lettre aji ha ɓe anda ko waɗanmin donc pour donc no mi tampiri ha ambulance ɗi keɓani mi dalta mi jakka ambulance ganduɗa ko minen nawtotati min jakkataɗi inchallah e mi nani kala doléance ji affaire pharmacie o wonnoni ko hunde parle ono gandi ko ɓoyi moynata ɗo liggey waɗeɗo manina han si ko dula goɗɗo han demande o ara tan mi signi tan jom o yaha waɗoya bâtiment mum huuɓi mais nak minen madina minen komi taaliɓeɓe ɗo si hunde wattani ɗo ko mi mbiya on yo taw ya kalda e famille ceerno ha kawri tan
ngara men tiiña ɗum noon yimɓe ɗiɗo ngari ɗo kaldama hawrama kayen o kala joni si jiɗi waɗama ɗum nane délimité joni koɓe waɗani sélectionné hoɓe dota par ce que balaɓe ga arnaɓe e koye keewi mais bo l'ordre des pharmaciens kaɓe mbatta sélectionné hombo pharmacien artaga e inchallah avant 2020 ɗum pi waɗete ɗum hay probléme wonta ana caɗele amede ana minen gadduno caɗele de donc minen ko processus mi dabbino e on noon processus mi dabbi haa ɗo e inchallah mi ɓotara hay goro heɓa he ko ɓaala hen ko inchallah ɗum wawa wonde joni affaire laamu ɗum c'est vrai ko population Madina Gounass na tinni mais nak laamu ɗum kala na tinni par ce que ɓooyaali ɗo mi keɓi doctoraɓe ɗum woni sage-femme ji mi keɓi infirmier ji président on andi ɗum ɓe gaddama ɗo ɗo Madina ɗo ɓe ndi toli go affaire ñawɗo ñiiƴe o ñawɗo ñiiƴe wonno ɗo mbo yahi ande noon minen doctoraɓe ne jogui liberté mbo yara ko mi anda par ce que si a waɗani démissionné han a wawat ta a halnani médecin chef ma o jaha mbaɗa démissionné a winde leɗo mbaɗa démissionné kanko mo waɗi démissionné de fonction publique mo windi mo nawi waɗi déposé ministère donc minen min gandano même chef division mo andano o waɗi démissionné on kalnamen ko kalmen docteur Babol noddumiro ministère yimɓe o centre santé Madina Gounass ñawɗo ñiƴƴe gonnoɗo ɗon waɗi démissionné ɓe mbimi non si mo waɗi démissionné min o tigi tosi découragé jaami ha ɗon mo gonɗo chef division noddi on docteur Thiam gonnoɗo ɗo ɓoyi mbo hoko a waɗi démissionné o waɗani ɓoyo si mi waɗi démissionné ɓoyo mais kañum mo andani ni Allah waɗi mi jeeyi ɗoɗo directeur ressources humaines to mi kalde mum mbimɓe o andi wawa wonde si service o meeɗa ɗo wonde han mais service woni yimɓeɓe ɓooyi ɗo arde sawtade imme tan ɗum service taƴe ɗum ko probléme wonta Allah waɗi noon docteur goɗɗo heɓima on ñammi noddi kala docteur Ba mi kaldi ɗum ñande vendredi on tigi docteur mbaɗa ga affecté o noddimmi yimmi yo docteur mi waɗa ga affecté mbimi yo d' accord yiyono mi waɗam ordre ɗum ɗane prise de service mbimi waɗa tan ko a arani garɗa mi waɗata prise de service par ce que mo waɗango prise de service mo yayi han ɗo mo artata mo addura bagage uji muɗum mais minen ɗannode minen doctoraɓe jom a wawa waɗade prise de service mo wasoya arede on tan mo ɗaɓɓaɗura goɗɗo mo yaari par ce que tan mo waɗaka prise de service laamu yoɓatama donc ɗum addi mbimi moyo nomo arta o ɗum kala mi heddino ɗum e vendredi e docteur Ba mbimoyo yo on waɗi kam ɗum ɗane donc on arami min on tigi après noddumiro ministére mbimi o noddi kam yii kam yo no waɗamo prise de service mais nak mi sali par ce que mino huuli mi waɗanamo prise de service mo wasoya aroyde après on tigi chef de division yimɓe yo tu as bien fait a waɗi ko moƴƴi par ce que apparemment mbo ɗaɓɓa waɗede affecté hinde noon mbo heɓta waɗede affecté tant que mbo arani liggade ga mbimi ok donc min ɗama ɗen mino fadi mbo inchallah mbo ara sina makko ɗo adde par ce que mo wawata heɓede ɓe mbimi ɓe mbaɗimo assuré tant que mbo arani Madina Gounass mo waɗa démissionné ko place mum ɗo goɗɗo waɗe ɗon donc inchallah on moom heɓima affaire guine o on kala minen hen dari par ce que han ɗi daari besoin o ɗi ɗo faaloye affaire ñawdagol guine ɗin ɗo ɗo Madina ɗum kala minen dari enen anno ligge laamu yawande minen noon hana min garoɓe luukoɓe yaade minen ko min bindat han goɗɗo ari ɗo wele gara tawi miɗo bureau am ɗo yimmi yo docteur wuyi hôpital wele gara naggam mbimo yo ko activiste mbimo min nat affaire activiste min ala hen haade min komin fonctionnaire komin noma je suis médecin chef si hunde probléme waɗiya ko mi windat mi naɓato mawɓe am ɗo ɓeyta ɗum ɗa min gabbo minen fiiw hinde min jahata min luukoyata o et inchallah ɗo kala e abba affaire ɗum ɗa par ce que même bloc opératoire bloc o ɗum pire haalaɗo woodi garɓe ɗo ndaari hikka bloc o docteur Ba ɗin ɗo woodi yimɓe ministére ndaari bloc o holi watta hen ha bloc o waɗa fonctionné donc ɗum pire minen gabbi ɗum c' est vrai que min mbawata chaque fois nodde mais préfet wajinan ɗum kamen wadde témoigné o rapport ji amen he minen bindat ɗum inchallah ma ɗum won donc
affaire évacuation yi yayo pour évacuation wona gratuit laamu yo évacuation debbo cowiiɗo guerɗowo e reedu on ko gratuit évacuation debbo cowiiɗo on fotaaka darnede yiyeyo no addu kaale yoga on hôpital o e ɗum ɗa hôpital foti wadde feere haa mo naɓe mo ganno santé ko compétence transféré hôpital honi warra ko 6 fonds de dotation par ce que woodi li fonds de dotation carburant wele ngara min jomo ba ha heɓo heɓaki a goto yoɓadde par ce que min mi ala on kaale mo gokkumi yimɓe mbaɗata mais nak fonds de dotation ari hen on ko tikkeji sotte hana buma gokke docteur jahen coode tikkeji mbaɗo balli noon ɗon on toon kala debbo cowiɗo mbatteɗo évacué o ɓaɗen ɗi tikkeji naɓe donc ɗum ko ɗum woni gratuité de mais ɗaɗa ko heddi ko min mi jogat mi haalta e mumen sokkire ha ɓeɓe mbatta mais au moins madina gonata men ɓuuri duuɓi tati ɗum kaminen jaaraɓe ɗum mi reɓi ɗum to préfet donc ɓe dari mairie o e dari ɗo joni noon komi ñaagui mairie o pour affaire évacuation wona gratuit ɓe mballu yimɓeɓe fond de dotation carburant ara fond de dotation carburant ari ɗe cohlen ɗum tikke min ko moy bele ngara kono mi watta ɓe jooɗa tola tikke min ɗon maternité jogoro wala mbi fof ma jogoro maternité kala mi ɓe kala wattu mo waɗɗo évacué bindo on ɗon mine waɗa rapport à moi mi haala ko yimɓe noga e mbaɗa évacué oɗo ko Kolda oɗo ko bele ngara oɗo ko ɗum ɗon on ɗuman kaale o compté daale est ce que o tikkeji gaddanoɗi hawri e heen awa ko ɗum ñaagimi mairie o monsieur le maire balleɓe pour au moins déɓorede ɓe mbarreɓe évacué ɓe ha ɓen lamdata kaali mais nen ko heddi ko ɗum ko ɓe yoɓe par ce que hôpital yayo santé la santé n'a pas de prix mais elle a un coût c'est à dire que santé a yiɗayo ko ɗum ko ɗumtote hinde ɗo kala mbaɗe ɓaɗɗon a santé ko ɓe ɗo naɓa ɗum won hen donc CDS o aussi par ce que woɓɓe pellini o CDS o jogui kaale ha CDS dada meɗen ɗum mi sonkiɗama ɗum yahi Dakar ñanoñande mi sonkide ɗum par ce que yimɓeɓe pella CDS may tikkeji mais dada meɗen CDS wawata jogade kaale pour hoɗum par ce que a laari personnel o a plus de 60% du personnel ko CDS o yoɓatamo ɗum hatta wawata pelle CDS ga wawata jogade kaale il faut que yimɓeɓe dagira noon CDS wawata jogade kaale par ce que quand même wode affaire l'hôpital haala yoyo ana sofraɓe duuɓi ɗiɗi andi ɗon ka balla ɓurtaɗo sofraɓe ɓe CDS o woni fonnoɓe ɓande de par ce que minen ɗo département ɗo sofor goto mi jogui mo laamu ɗum yoɓata goto pet ɗiɗaɗi piigo CDS ji yoɓata donc nak a yi ko probléme ɗo Ablaye ɗum wadde minen ñaganomo yamo ɓoyɗo yamo Allah ɓeydi komo heɓata ko ko ɓeyda wallude ɗiɗo noon ambulance ji goɗɗo haaliɗo ambulance ko Madina Gounass ɗo ɗi gontani inde noon ambulance ko ɗo ko toute la région par ce que o yii daga o ambulance julakoloɓe gaddata ambulance Madina Gounass ɓe gaddoyta ambulance ala ambulance mawde a saɗo e Madina yero Fulaka ɓe ambulance ji moal donc ambulance ko ɗo ɗo Madina ɗo ɗi gontani si janggo mi cohliɗo Diawɓe mi jahɗo Diawɓe ɗo ɗo Madina ɗo ɗi gontani emi toppitoɗi haɗa foti toppitade ni inde noon ko ambulance district o sohliɗi o ko roɗe Gorera donc o jarama mi jaari oɗo jaar Abdullahi jarama Ablaye wawa Abdullahi jarama Abdullahi